musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feeñjay ɓataake bindaɗo naasaande 11 juko hitande ujunnaje 22 ɓataake men cellal ɓalli kala ñande alhamisa yewtere men buuɗal yurmeende ene nayo e cellal ɓalli nde tawno cellal weeɓani no neɗɗo wakkorto saag mum ene ɗaɓɓoya dañal aduna ni hande kadi jeytama e haajuji mawɗi no neɗɗo wakkorto saag mum ene ɗaɓɓoya cellal ɓalli heewi dañjo jawdi hande yiili ha yiiti watti ndi wakkade saag mum ene yiiloyo cellal ɓalli cellal hande wonti hunde sattude neɗɗo ñallata ko membade e kala bangeji beele daña cellal ɓalli nde tawno rafiji so tawi tawodiri e ɓandu ha heewi rokkata jomum ko ganuma sa yii ka yiyatano e ka nanatano e oɗo saaha ƴewto beele annene wooda ko pamɗa aduna o hande o fuɗɗima famde yimɓeɓe ko waɗaɓe ni gila gueɗe kewɗe pewna yimɓe dutti e kalifandi to banggue wone gueɗe ñameteɗe e jarateɗe sa ƴeewi so jaram forsama ha wawa yarnude wuro no woruno kena abboye no foti yimɓe guure mawɗe ko wayno Dakar ko wayno Nouakchott ko wayno Bamako ko wayno Conakry Banjul nonne kadi Bissau ƴeewa ɗeɗo guure no mbayi mawnude ndiyam mum forcé waɗe produit ji ha wawa yarnude yimɓeɓe teɗe produit ji ɗi ko effet ƴeewa nguura hande ko remete ko yonata waɗe produit ji ha ndemaka ɓuura yawde ka wawne kuɗol ngol wawne ndema ka wawne beele jibina ko ɓuuri yawde jibina ko ɓuuri hewde ñaama rokkuma effet luguimaji jiya joɗɗi garɗuɗi jiya joni tomate ne yooɗi paali ñamako joɗɗi luguimaji bawɗi wonde kala ene yooɗi no feewi taw koko força ne forsira produit sa ñaami heddo e ma effet rewam jiya kosemeje kewɗe ɗeɗe conele ɗeɗe kosemeje mbaɗaɗe bidon ŋaji jiya joni naggue woote ne ɓiranma litre uji kewɗi suba kay kikiɗe taw foof kadi koko força to banggue guilay pikkiraji ha e gueɗe wone produit ji ɗe ñamata taw ganduɗa ne rokkuma effet sa ƴeewi ɗeɗo gueɗe kala ñallata ko ñamde ñallata ko yarde haalaka noon caggu hande sagguintego ngu produit ji dendinteɗi hen eno yarata ni sa ƴeewi hanki no defirtino e hande no defirte hanki no remirte e hande no remirte gurdam hanki gurdam hande ene serti ko ɗum jeeyi sababu oɗo hen rafi garɗo e men walla ɗi ñabbuji hande diñiɗe nder ɓalli men eɗen gandi koko força yo naat forsira noon ko produit ji mbaɗaɗi hen kala ɗo produit waɗa produit o mayeta ha o laaɓa ma dañ ko hedde makko sa ñaami ma dañ ko battinema sa ƴeewi hande potuji pewnaɗi ne waɗa e magasin uji ne yeeye waɗa hen ko produit ji produit ne woodi so waɗama hande ñamde nde bonata ɗo henna e balɗe 4 taw produit o ko ɓeta ko waɗa hen ko waɗira ko ɗo e balɗe 4 so diwi balɗe 4 tan yiyat guilɗi ne jalta hen on produit mbaɗaɗi hen o noon omo jogue e nder ma effet no fotiri kala leɗɗe docteur ɗe jarataɗe jaaha pharmacie cooda leɗɗe aɗa yara aɗe mbaɗema toujours effet leɗɗe ɗe ngala dose e nder rendo men
safro men leɗɗe ɓe mbawa dosde gittal leɗɗe tan mbima wanni jara no mbaɗirɗa foof eɗen gandi leggal foti ko dosede koye ɓandu yahata koye reedu yahata ɗon ne kadi ne waɗi effet so tawi neɗɗo o wawa dosde ɗum e tindinoje goɗɗe ɗe ndewata ɗe ganduɗa fayi koye nder ma tindinoje tan taw jomum hay wadde waɗani min nani kaari waɗi dañi hen jaam wat daña cuusal wadde dokka hoorema ñaw goɗɗo ɗeɗo gueɗe kala hande ko gueɗe diñiɗe nder men ɗum waɗi noon sa ƴeewi ko wayno produit ji guitteteɗe caggal leyɗele ne gadda ko wayno engrais ko wayno produit ji goɗɗi garoji ko produit ji ɗi ganduɗa hande pewnaɗi beele forsude ha yimɓe daña guura hay sene dafe saabu sa ƴeewi hande ko heega e aduna he ko ene heewi tenti Afrique ko wayno Sahel o e hoore mum ko wayno hande nokkuji kewɗi hayso en limtani eɗen gandi doga molto en koko heewi yooro koko hefti ɗum heege koko hefti ɗum woni yimɓe hande so gottima kirtotako woni hen ni eɗe gotto ne kirto kono sa ƴeewi koɓe ñamata ko ittata heege wuttata ko reedu saabu ala vitamine jomin ñaama ha kedda taw birɗe mumen koye bowal goni nder mumen kala ko vite ala haydara so joom ummima yiilete so darima yiilete so lelima ummima yiilete firti ko ndero haydara la toon reedu ndu ne wutti omo sikka o haari taw ko yuufiyaf ɓola ɗeɗe gueɗe ko gueɗe teskaɗe rendo ngo kala ko memɗa e nder rendo men a tawat ɗon produit baɗaɗo beele yimɓeɓe kala keeɓa ñamde keeɓa yarde ko noonne kadi safara rewna hen ñaama ha gayna mbiɗa ya yaroy leɗɗe vert beele yalta saabu ko wonata nder reedu ma ko ñamɗa ko naati nder reedu ma ko alay saago wontat gilɗi ɗin gilɗi noon alay saago jaaha pharmacie cooda médicament de vert beele mbawa yaltinde so ɗi ɓooyi to haɗi ɓooyi toon ɗi mbatta ko ƴeftinde ɓernde ma mbatta tuut walla jiiɗa tuut walla mbatta ŋañade ɓandu ma waɗa ɗaale aɗa ŋañoto wala ko finma walla jaafoɗa mbatta ŋañade to jarata dow wuuro to ŋaño ne fertada ŋaño ko sanuji walla jiiɗa yadde dow wuuro mbatta yadde dow wuuro ko ɓorwi seeɗa ko heddi ko ronka yaltu walla ni jaaha ha heewa heddo ɓorwo hay sa lawƴi ha tampi laaɓata toujours waɗat odeur jiɗɗo yaade dow wuuro kono tina sa yeehi pharmacie a soodi leɗɗe vert ene mbiyata leɗɗe sanuji a yari tina yalta ha laaɓa tina on saaha mbatta e dow wuuro normal natta wadde lerɓo natta ŋañade natta wadde goɗɗum firti ko ñameten ko noon wayi ɗum waɗi noon joomen haqillaji wittuɓe wone gueɗe mbi ehe mon yimɓe oto kangueɗen garnoɗo hanki nangui ɓoggol waɗe dande mamma ceeni mamma gorko ceeni mamma debbo ɓooriɓe haɓe keddi ɓalli ɓoli waɗe mabɓe ceenuji soggiɓe jolniɓe laaɗe nawi yeeyiɓe ɓe mbatta jiyaɓe ɓe ndemne ɓe ñalla remnede ɓe mbaɗe kala hunde on andi on aduna nattiyade o watti aduna goɗɗo beele o daña ma jawdi sa ƴeewi Afrique ko nannata ngaalu e nder aduna o ko saabu sa ƴeewi ala hen kala ko fewnte Afrique guilay produit ji ɗi ndemirten produit ji batteɗe jarameje men jarameje ɗe jaraten comci ɗi ɓornotoɗen leɗɗe ɗe cafrotoɗen defte ɗe jangguirten defte ɗe pop noon defte ɗe fof koko arata kala ko miijiɗa ko kutorɗen koko arata sa ƴeewi Afrique ko dañata e ngaalu ko e Afrique kadi ko ittata ngaalu mum ene nawta caggal leyɗele ko hunde hulɓinide ɓen noon ɓe mbawa muɓɓude guite ha mbawanen koye men beele cellen saabu hande sa yeehi ko wayno Belgique eɗen calmina ɗon sohna Coumba Sow Coumba Yero Nalla omo andi ko kalten ko woɓɓe ne gandi to France woɓɓe ne gandi to Pays-Bas
wonɓe jogiɗen toon kala nde jiiɗa tubak ndemowo ngana keptinaɗo ndemowo o jogii ko gese ɗiɗi ngesa ndema ganni e ngesa ndema kesam kesamako ndema kesam ganni ndema ganni e ndema jaaduka e jamanu ndema jaaduka e jamanu ga o waɗa hen produit beele gabbe ɗe ɓuttiɗe yooɗa o waɗa hen produit beele ngesa ba yaawa so soñi o fewna état makko sooda nawe état ji goɗɗi cottoya ɗum ko wayno Afrique ko wayno Ukraine Russie beele pewnteɗo beele pewniraɗo bio o fayi ko Europe fayi ko Amérique fayi ko leyɗele anduɓe cellal ɓalli ɓen ne jogii goomuji cellal ɓalli walla wittoɓe ndeɗo ñamde so naati leydi men ene moƴƴa e cellal ɓalli men walla ne bona sa ari aéroport aɗa jogii liɗɗi jorɗi walla aɗa jogii yohos walla aɗa jogii tuufa walla aɗa jogii yeet walla aɗa jogii goɗɗum e goɗɗum ɓennata woni leyɗele ɓennata so ɓe ciggiiɓe mbaɗe masiŋaji ɓe jiyata ko gilkon tokoson yalte oɗon ndaara ɗum ñande fof e national géographie woni leyɗele ngoni ko wayno Australie ko wayno États-Unis d'Amérique ko wayno woni leyɗele goɗɗe a wawa nannude woni ñaamte wata ñawnude ɓiɓɓe leydi ndi wata ñawnude ɓiɓɓe leydi ndi nde tawno ko naarta e reedu ko hunde hulɓinide joni noon ɗum yeeye Afrique tuuse Afrique nawe woni bangeji ko wayno Asie to miskineɓe ngoni ko wayno Inde walla ko wayno nokkuji goɗɗi ɓen nene ñaama ene dafe ɓiɓɓe mumen ne dafe mo jiiɗa kala hande sagata jarawo e duuɓi 40 pop natti wawde nde woni 20 ans ko waw hande nden aɗa yiya mawɗo ne yaha ha 70 ans so nanguima ɓoccitako hande sagata mo 40 ans so nanguima way kono cuhlel keccel nangumani ko hunde hulɓinide so wona porsuɗo watta wadde sport ne pompa ɓandu mum ha daña dooleje ɓutti ko heddi ko fof ala tiɗɗo joni noon sa ƴeewi enen to banggue men gueɗe ɗe foof ko baɗaɗe exprès ko wayno hande engrais pourquoi ha hande laamuji men ne jaɓa ara addoɓe ko yoɓoɓe batoje so gari joɓat duwagne o ko yoɓete ko fayi koye état o ko hen wawata dañde joni enen sen duttima e ndema men tan en kaali en batti fewnande koye men engrais walla bio état o heɓata hen haydara soɓe keɓani hen ngakkat e gurdam mabɓe kamɓene gueɗe kewɗum waɗi ne gara ten tawɗe potano arde woni hen hunde ɓe mernoɓe ɗacci ara so ari joɓa taxi yalta taw hayne anda moƴƴani e ɓiɓɓe leydi ndi moƴƴani e ɓesguji mabɓe moƴƴani e cellal mabɓe kono arata ngam jawdi aduna ndi joni noon wittuɓe humpitiɓe e fannuji kala holkoɓe mbi ɓe mbi hey mon gare duttoɗen e bio koko mawɓe men mbaɗanno hanki bio ko naata e nder hudum ma so yiɗi wona hudum nayyi hudum baali hudum pucci gambal ko wawi wonde pop guitta nawa mbaɗa e guesa ma ko noon mawɓe men mbaɗanno hanki so yeehi hankkadi ni ha ndungu ɓattima ɓe kewi ko nadde kulaji mabɓe ngara hande guesa tawa waɗa borgoɗe beyi ha heewi e baali tawa ne waɗa dorde ha heewi tawa ne soppita ne rata ha feewi noon mawɓe men hanki mbaɗatno ɓe cafnira ɗum leydi ndi so tawi woni ɓe ndemi jiya hunde moƴƴe yooɗa feewa yaada e jamanu guesa ba daro yooɗa taw ba waɗaka hay produit goto sa soñi a ñamat tene jamma kala a hoccat satalla ma jaaha dowro tigui no jiɗirɗa ni hande a ñamat ha tampa wonta koma ƴeewa kosam giwɗam Amérique mbiyeɗam ko aloe vera jara beela aɗa yaha dowro a ñamat ha kaara jaaha dowro otta ha tampa yaltata ko cet wawa yaltude masiŋaji ma ɗi ganda produit ji naɗɗe e nder mum ɗi wontata ko ma ƴeewoya leɗɗe goɗɗe dognoje reedu
walla leɗɗe balloɗema yaade dow wuro mais ɗum an hoorema aɗa pose question joni hande gandirta enene koye men haqqillaji men biftama e nder galle ma mbaɗa hen lowre nana nde awa ɓedde lowre nde no de foti famɗirde ni awa ɓedde engrais mo mbatta hen o aɗa waɗa hen engrais saaha foof mbisa hen engrais aɗa posna hoorema aɗa posna ɓe jeeyataɓe aɗa bonna nana o ten nana o watte kadi koye ndiyam gulɗam woni sa nangi warga waɗe barlade fawe jeygue ha ɓendi a itti sukara waɗi hen nanga on nana saɗa lawƴamo a waɗanni tay diyal cet pucc mbaɗa hen produit keddiɗo foof jillodirta koye nder he aɗa yara ɗum aɗa wawi sabbinde nana o cabbinamo ha wona hay soko minta 5 lawƴama haw laaɓa walla mbaɗa hen eau de javel seeɗa ha jenanɗa kay produit o iwi maayi mbaɗa e barrade ma jara ala a yarat ne weeli ene safi kono noon moƴƴani e cellal maɗa a yarat ne weeli ne safi woni hen lawƴata ni hunde hulɓinide ñaamo mo lawƴata jum waɗa cupu junguel mum ni seeɗa on lawƴata nana eɗen gotto juranɗa dihal cetta ni tan cetta ten aɗa ñalli salminde yimɓe aɗa ñalli ŋañade ɓandu ma dihal ni tan cetta tan ceeɓe peɗeli ɗe on ñamrowo nono o lawƴata nana ɗum noon musidɓe tedduɓe lowel ma nana waɗi hen dorde ha heewa so tawi on jeehi to lowre men YouTube weltare ɓiɓɓe fulɓe on tappima on taw toon golle payodinde ɗe Saydou Mbarane waɗi taw ko fati banggue bio to cuuɗi men dulumaji ko ɗum woni ko hutorto hande hol ɓurɗomo yodde guesa hol ɓurɗoɓe moƴƴude guese sa yi hande ko wayno Cameroun won e nokkuji ɗe goodi hande pelle mawɗe nan toon jibina hakkude Cameroun e Benin e Burkina Faso ha fenma e nin nder Nigéria pelle nan toon jibina goni koye haɓade kala ken wiye produit chimique nadde leyɗele ɗe hanti ko bio tan e nder guese ɗe mbatti yaltinde cacao ɓe teskima koɓe natti hutorade chimique woni engrais ji ɗi walla chimique aji giwo caggal leydi ɗi elle ma wi joni guese mabɓe ɓuuri wawde jibinde ɓe ɓuuri wawde dañde te ɓe ngala ñamade ɓe natti yobde engrais ɓe natti yobde produit ji gaddeteɗi en wi ɗum ɗo warata ko kowoje ɗum warata ko ñaamo won ɗum warata ko ɗum ko kamɓe pewnanta koye mabɓe ladde men foof ne hen alhamdulillah Allah ne rokki men ko rokkani hay goto kono nde tawno anje men gollade yidde men ko weeɓi yidde men nattude tampude mi yaha joni mi sara engrais joni mi arta joni mi heɓa galle mi lelo ɓuranimi e nangude sakuji dornde mi waɗa e saret mi yetto mi sara no way teddude ni yaha tan mi sara engrais joni ɓuranimi ladde leyɗele men fof nan tete eɗen dafe haqqillaji men dafama en natti ɓulnade en natti miijinade koye men haydara leyɗele men boni saabu leyɗele ɗe cafrirte ko produit bonɗo produit o wara leyɗele ɗe bonna leyɗele ɗe leyɗele ɗe natti moƴƴude goho ñamale ɗe keewi doole ma gustima cellal ma ustima a natti dañde fayida tene gandal ma a natti ɓulnade ɗum waɗi joni woni Afrique naɓe ne gooti yaltuɓe e produit ji chimique ha laaɓi dutti e ko fati banggue bio way kono wiide taago mayse ni sani taago mayse ko bio dendina ɗum e ɗum tawde laaɓi nana yeeso ma mbaɗa ɗum wona ɗum woni bio ko en jii ko wayno hande ko wayno Chine Thaïlande ko wayno Japon won gande janggaɗe toon ha yetti Iran ha yetti ko wayno Brésil Italie leɗɗe demoje hande remoɓe ko wayno nebam ko holko woni engrais mabɓe en jii ko wayno hande nder rendo men gueɗe ɗe ɓurɗen weddade kamɓe ko ɗen gueɗe ɓe ɓuuri sohlude holɗum fausse uji so fausse boostama
otoji camion citerne bustoji fosuji ɗi ene joguiɗo nawete yeeyete. sa addi camion maɗa ne heewi ko bustuɗa ko ene joguiɗo nawata ɗum ɓen cooda ɗum. sa ari ɓe cooda ɗum ayi an a yoɓi forcement bustama a yoɓi joom camion o yaha kadi wo yeeyoya ɗum nokku ɗo rufarɗo watte koye mbalkaji nanɗo e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. machine aji nan toon ciggat guitta borɗol ngol woni jaafuɗon kuuti ndi itta ɗum waɗa banggue huyta ɗum diƴƴe ɗe mbaɗe banggue fewne ha feewa ha natta wadde microbe aɓe jogui leydi rufe e leydi ndi wonay ñamminede, leydi ndi wonay wurnede, leydi ndi wonay alɗinede. ndin leydi noon watte mbusuji lore leɗɗe jeeya leggal ngal wuura normal, so leggal ñamako, so leggal kanje, so leggal papaye, so leggal mango, so leggal limon, so leggal bawgal wonde pop ngal dañata caɗele. so jardin jeeya leydi ndi waɗe rate, waɗe ɓooli awe hen moƴƴa ha yooɗa tene jibina ha heewa taw yalti koye ma yalti. ala produit chimique, ala engrais, ala haydara goɗɗum, ala poisonné. ten no ñamirɗa pop noon way dahmude way moƴƴude. ten ɗum nanay galleji men hambani leydi fosuji men fof so keewi so widama ko ladde weddoyte. ten taw ko bio, salani bio ko ɗum bio ko hunde wande fayida. tene kadi hokkata to banggue enen bio mo joguiɗen ko wayno mbaldi nayyi walla hudum nayyi. so yiiɗi ɓe geggat duuɓi temedere sa asi tan a heftor keccol hokkata. ten ɗon sa awi ɗon lekki ko dow kifayi. kalɗo wanno dorumar ne ruufe mbalisaji kurjuraji ngara tan ɗon natta rufede haydara gasa gawa ɗon lekki e nder hitande wotere ki jibinat. ɗum woni bio, saabu ko bio sakki less. ruferno ɗon ko mbalisaji, ruferno ɗon ko gueɗe goɗɗe taw wona produit ji bonɗi. ɗum woni bio ko gueɗe jaltoje men, bio ko gueɗe jaltoje men yalta e galleji men e taaridi men renda rokka men hunde tawne moƴƴe men. ɗeɗo gueɗe pop ko gueɗe bawɗe yaltimen caɗele. sa ƴeewi hande yimɓe fewnoɓe cabune bio ko gueɗe ɗe ñamaten, ko ñamata ko ɗum soccata nguruma ñama rokkuma vitamine nder rutto socca. ɓe pewna sabunde, ɓe pewna kerem banana, ɓe pewna kerem hande jumri, pewna sabunde jumri, pewna ɗum ko gueɗe ɗe ñamaten gaynen itte waɗe sabunde. ɗen gueɗe pewde goo ñaama rokkuma vitamine nder, ɗiɗi lotorɗa sabunde soccanma nguruma. hande eɗen jogui sukaɓe worɓe e rewɓe humpitiɓe hande bio saliɓe funti guila en ñawnede, guila en gasde ha laaɓa duttiri bio. sen duttitima leyɗele mawɗe kalɗen ɗe jeeya tubak jogui guese ɗiɗi, guesa bio e guesa chimique. guesa chimique ba o yeeyat, bio o wo ñamat galle makko ñamata ko remata ko remata o waɗi engrais ko galle makko ñamata ɗum. galle makko ñamata ko bio o ɗum waɗi ɓe cellat ɓe jahata hôpital kamɓe. pucci makko ñamata to ñamata ko ga. sa yi sen ndemi e gayni wiye ɗacce maaro ko ha yoora ko engrais gonɗo hen o, ko produit ji goɗɗi hen ɗi taw ganduɗa haqiqa eɗen jogui leɗɗe ne gooti. ɗeɗo leɗɗe so ɗe pewnama ɗe tayama ɗe dañanama machine aji, leɗɗe ɗe ciggi diƴƴe gonɗe leɗɗe ɗe machine aji ɗi ciggat taƴa leɗɗe ɗe sigga ɗum watta ɗum ndiyam hama ɗum watta ɗum produit fewna ene wawi puufede guese men ha wara ñamo. eɗen jogui ni vaccine, eɗen jogui leɗɗe goɗɗe nan toon ko kaɗɗe ko pewɗe ɗe ganduɗa ɗum so wisama e leɗɗe men hay mbubu jurtako haalaka goɗɗum taw bonnata leɗɗe ɗe. ko haqqillaji ɗi goni ken gudditani en jaɓani miijade. teni Allah haalino qur'ana ko heewi miccoɗe o haaldi koye joomen hakkillaji. Allah haaldi ko joom haqille foti ko miccade. gurdam amen ariɗo joni tomin payɗo fewani
holno min mbaɗata hamin pewta walla min mbaɗirta hamin garta e ndiɗo mbaadi. musidɓe tedduɓe, goto men kala hande yo tinno wona docteur hoore mum. woto fad ha dafeɗa nawa hoore ma to docteur. won docteur hoore ma gila yahani to docteur. won docteur hoore ma gila a yahani to docteur. won docteur hoore ma gila yahani to docteur. musidɓe tedduɓe, so jomiraɗo haaji janggo aljuma ɓe dañata arde buuɗal yurmeende, ko noonne kadi yontere faande ene gasa en keɓani ko laaɓi ne gasa garen ne gasa kadi mbawi sen wawde arde hen, kono gueɗe weltare tv kala koko jokkata so jomiraɗo haaji. so buuɗal yurmeende feeri feeñi feeñde ɓataake, ɓataake men cellal ɓalli e nder rendo men nde tan ko toɓɓere yanje en meftu hen tan koen mbawno yaade ha nder. musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallanen.